Présentation Jaingol Foundation complete. Deriraɓe assalamu alaikum wa rahmatullah. Mi silminake ɗo mon mi hofni on kala tawete ɗon nder duniyaru fuu ɗum derdi ko moɗon Adamu Haruna. Mi wari deriraɓe hami présentan en Jaingol Foundation. Donc présentation mai tan mi lattago ɗum présentation de A à Z to Allah muyi. On tan mi famugo des principes ɗum e woni Jaingol Foundation e des programme je projet je Jaingol Foundation. Ngam ɗo mi on gatana ɗum hakkilo diga arande ha yahugo ragare. Amma hedde ko man ɗo to hande on arande ma wargo ha chaîne ma ngaro ɗo tawi to abonago a active cloche de notification heɓa kala nde min gerbi vidéo ji kesi fuu notification waranma. Ok, derraɓe arande mai ɗo ni en giɗi en pama ɗum ɗumejum woni Jaingol Foundation. Derraɓe Jaingol Foundation ɗo ɗum organisation wa je yimɓe lattiɓe nettoker en lattiɓe bo e spécialiste en dow ko larani investissement en ligne, musamman dow ko larani crypto monnaie. Mi tammi en paami e Jaingol Foundation créama dow bit waddugo ko wallugo himɓe tefangoɓe des solution je résoudrantaɓe des saɗirmaji ɗi ɓe giidata dow ko larani business ji ɗi ɓe gatta en ligne, musamman ko larani hala probléme de parrainage. Ko waɗi mbi banni ɗuɗɓe ɗon investisa en ligne, ɗuɗɓe ɗon investisa nder MLM, nder crypto monnaie, mais ɓe ɗon rencontre des probléme ji ɗuɗɗi. E Jaingol Foundation réfléchisi yi ɗum ɓurna fu probléme ɗojum ɓe giidata. Le plupart des yimɓe to ngari investisa ɗo ɓe ɗo ɗaɓɓita des business ji ɗi lattiɗi ɗi fiable et rentable e lattiɗi bo business ji ɗi long terme, lattiɗi neɓoji. E ɓurna business ji mai isimaji mai ɗo ɗi ɗon gona ɗum business ji ɗi crowdfunding lattiɗi ɗi système binaire. Donc to a nasti ɗo ɗum mari haji si réseau maɗa équilibra ha nder plateforme man ɗo. To a nasti ɗo se a parena au moins 2 personnes nden a lotta fuɗɗugo gañugo e 2 personnes mai ɗo gonɓe ma se ɓe ngala même chose que toi banni ainsi de suite heɓa to a mari haje gañugo e a gañango cede na wañño. Mais saɗirmaji ɗi ɗuɗɓe nder meɗen giidata ɗo ha nder isim plateforme ji ɗiɗo mai ɗo nda lawol gañugo, mais le plupart des gens n'arrivent pas à parrainer. Les plupart des gens n'arrivent pas à parrainer, ou bien les plupart des gens n'arrivent pas à avoir des fioles. Vitamin parmi. So kanyon Jaingol Foundation aussi dabare no régliranta des himɓe problème ɗo. E ɓurna bo bana plateforme ji ɗin lattiɗi ɗi ko a parrainage a gagnan, lattiɗi ɗin ɗi ɓe mbiyatama ɗi investissement d'argent. To a nasti be capital ni ɗo ɗum contrat de tel mois ko 10 mois ko 1 an e ko nandi be man ɗo. Le plupart des plateforme ji mai ɗo to a parrainata hedde ko hewta ha a timmina récupérugo capital maɗa ha fuɗɗa nyamugo riba ɗo a tawan plateforme ji mai ɗo ɗi keɓi probléme, ko ɓe sanja systéme retrait ko ɓe mbima sei to a waɗi ni ko plateforme nga maɓɓa totalement en investisi nder maji jur en daari non mai ɗo lattanake en ɗum jangirde ko sei ɗumejum se en tefa des plateforme ji lattiɗi fiable et rentable lattiɗi bo ɗi long terme lattiɗi na ɗum plateforme ji tammiɗi maɓɓugo ngam na ɗum plateforme a yoɓatama ɗum systéme binaire, ɗum plateforme ji ɗin ɗi crowdfunding fannu réseau ma himɓe nasta inga yaha to réseau mai tammaki maɓɓugo. Mi tammi en paami, mais kanji mai ɗo en mbi ɓurna fu difficulté je en tawi himɓe giidata ɗo ɗum difficulté heɓugo parraina au moins les 2 personnes qui ont les demandé de parrainer. Et les 2 personnes même si goɗɗo feere heɓi parraini 2 personnes mai ɗo, mais himɓe muɗum mai ɗiɗo ɓe keɓata ɓe parraina yiya nda ceede, mais vraiment kungel petel ni wari bloki heɓugo ceede man ɗo. Dalila mai ɗo équipe Jaingol Foundation hosi décision créugo réseau waba maga ngam résoudre des himɓe isin solution man ɗo. Seɗɗa dede ko Jaingol Foundation waɗi. Jaingol Foundation ɗo ɗon moɓi kujeji ɗuɗɗi deriraɓe. Jaingol Foundation investisa nder plusieurs business e kala business ji ɗi Jaingol Foundation investisata fu business ji mai ɗo seto ɗi lattake décentralisé, seto ɗi lattake bo ɗum business ji rentable et fiable. E business ji ɗin lattiɗi ɗi na ɗum business ji a nastata be ceede ɗuɗɗe ɓurɗe sembe.
Jeyngol Foundation waɗi ɓe dede himɓeji muɗum fuu ɓe applique dow hunde lattinde nde ɓurata komojo fuu sembe. En andi plateforme ji goɗɗi ɗo ɓe mbima minimum investissement c'est $100, quelque de plus de 70 000, 100 000, 200 000, 300 000. Mais Jeyngol Foundation ɗo tefa plateforme ji lattiɗi ɗi crowdfunding lattiɗi bo décentralisé e ɗinɗi ko a investisseur ton may ɗo na ɗum hunde on ɓurde sembe e lattanoma bo to a investisi ton a gagnan balerne maɗa yiɗi. Mi tammi en paami ɗo on dede ko larani business ji man ɗo on dede ko larani Jeyngol Foundation. Dalila man ɗo Jeyngol Foundation to a wari a nasti nder réseau Jeyngol Foundation ɗo, Jeyngol Foundation hokkete himɓe ɗiɗo latto fiyol en maɗa. A waɗan man GF, Jeyngol Foundation hokkete fiyol en ɗiɗo. To Jeyngol hokkima fiyol en ɗiɗo ɗo, fiyol en maɗa ɗiɗo man ɗo hamɓe ma Jeyngol Foundation heɓanay ɓe himɓe ɗiɗo. Ɗiɗo may ma heɓanay ɓe ɗiɗo may ma don banni ainsi de suite réseau may ɗo ngal ɗo ɓedda mawnugo, ngal ɗo ɓedda yahugo. Mi tammi en paami ɗo ndede arande ɗum ɗo joni Jeyngol Foundation. Deuxième des choses mi andi himɓe feere maran haaje e no goɗɗo ƴamirta no tefirta ID man ɗo ha wona kam ma ɗon nder membre Jeyngol Foundation. To a mari haaje wonugo membre Jeyngol Foundation ɗo, to aɗo lara vidéo ɗo laaru les magol a yiyan dede lien Telegram, a yiyan lien groupe Telegram je Jeyngol Foundation. A intégrate on nasti ɗon a pose en question a heɓa information ji luttuɗi ɗi pat maji e vidéo ji gaɗama no goɗɗo waɗirta ɗi man GF. A remplisa information ji maɗa ɗon, information je goɗɗo remplisata inde muɗum, nom et prénom, date de naissance, pays de résidence, ville de résidence, adresse de réception, tron, adresse mail maɗa, numéro téléphone maɗa, fiche may ɗon je a remplisata, mail Jeyngol Foundation non je ha yerbanta ɓe message a waɗa demande. Mais nder condition ji waɗugo demande ɗo, kala on gaɗowo demande nder Jeyngol Foundation fuu yoɓan $2. $2 on frais de demande d'ID ou bien de demande de GF. Mi tammi en paami. $2 je goɗɗo $2 ɗon ɗum hunde on nde ɓura 1500 €, boro ɓe reta. To goɗɗo feere jamtoto e $2 may kam moye gagnata ɗum je moye, ɗum je équipe Jeyngol Foundation. Jeyngol Foundation man be hoore muɗum ɗo kam fu nder business ji je gatta may ɗo Jeyngol Foundation be hoore muɗum kam fu waɗa business ji man ɗo. E to waɗi business ji may ɗo $2 man ɗo je en moftata be man on en kawrata e fuɗɗa dimanago Jeyngol Foundation may ɗo. Be man on kanjum en kawri je fuɗɗata fondugo Jeyngol Foundation man ɗo ha hewta Jeyngol Foundation ɓawa ɗon enen gagnata nder majum. Mi tammi en faami. Donc to a remplisi information ji maɗa c'est adresse ɗon je réception je tron Jeyngol Foundation may ɗo je wallet Jeyngol Foundation, si a hosa adresse may ɗo a yaha herba $2 en tron. Ɓawa to a herbi $2 en tron a herbani Jeyngol Foundation, si a waɗa capture d'écran message man ɗo, si a wara ha waɗa be information ji maɗa a clique dow mail ɗon je Jeyngol Foundation @gmail.com, a clique dow ton sai a yerba. To a yerbi a waɗi demande GF. To a waɗi demande GF ɗo équipe Jeyngol Foundation tammima répondre hokkuma position an woni GF kaza e hollete bo ɓen tammotoɓe wonugo fiyol e maɗa ɗiɗo. Mi tammi en faami. Ɗo ɗo a déjà membre Jeyngol Foundation. Ɗo ɗo nden a intégra groupe waɗiɗaɓa lattinga groupe Jeyngol Foundation des étoiles. E ɓawa ɗon nden lutta hedde ko business ji ɗi Jeyngol Foundation applique wakkati waɗugo paiement maɗa to yottake a waɗa paiement. Ok, mi tammi gal ko larani demande GF kam himɓe faami. Deuxième des choses je himɓe posin en question ɗo business ji ɗi Jeyngol Foundation applique may kam no ɗi ngoni ɗum ɗiyeji. Ɗum business ji ɗiɗi, ɗum business wa ngota moɓi business ji ɗiɗi, ma bo ɗum réseau wa ngota, plateforme wa ngota moɓi business ji ɗiɗi. Business ji ɗiɗi may ɗo ɗum fast money be easy. Fast money be easy fu ɗo tawe nder tourist. Mi tammi en faami. Fast money be easy pat tawe ɗon nder tourist. Aran ɗo ko en puɗɗi ɗum ɗo fast money on en puɗɗino yadugo en gaɗi ɗum balɗe seɗɗa mi ɗuɗɓe propose ke hani en gaɗa easy bo yi'ugo ɗe bénéfice easy may. Dalila may ɗo on en tawi gonga hani en gaɗa en gaɗi ɓe vote à 99% fu voti wi en gaɗa
easy man ɗo e non en applique easy man. Arande ba ko woni fast money ɗo investissement ton ɗo ɗum $25. $25 ɗo ɗum ɓuray quelque chose de 19 000 octobre mi tamina ko 18 000 ma banni. $25 je watata paiement ha nder fast money mi tamin pami. E nden to a waɗi paiement a tefa himɓe ɗiɗo latto fiyole maɗa, hamɓe on en mbi Jaigol Foundation heɓa teɓe. Ɓawo ɗiɗo may ɗo hamɓe ma keɓa ɗiɗo to a rampisi ano may ɗo a dilla fas 75 a rampisa deuxiéme ano je fas 75 man ɗo a yaha a hosa $200 a tammi gañugo nder Jaigol Foundation. A investisi $25 a yaha a gagna $200 ɗo ɗum quelque chose de plus de 130 000 ko plus de 120 000 banni $200 ɗo ɗon ko a tammi gañugo ha fast money. E ɓawo to a gañi ton may ɗo fast money may ɗo repositionné automatique ɗo repositionné to repositionni ma ɗo ɗon ma to réseau maɗa ɗo ɓedda mawnugo ɗo yaha ha premier a loro a gagna $200 de deuxiéme fois, premier a gagna $200 de troisiéme fois, de quatriéme fois, cinquiéme fois, banni ainsi de suite. Ɗum ɗo continue fanne réseau maɗa daraki ha nyiɓego nangi ɗum hunde tilinde a sendirta ko ngalirta haji kam toujours ça dépend no réseau maɗa ma yehirta. To ngara yawama to hakkilai chaque semaine fois gagnai $200 may ko chaque après 10 jours ko chaque après 1 mois, ça dépend no réseau maɗa ma yehirta. Mi tamin fami ɗon dede ko larani fast money. Donc ça veut dire que goto nder meɗen fu to investisi nder fast money ɗo investisi $25 ɗo recevan $200 ayi capital ma wurtake be riba kam ma pindiwa. Mi tamin fami e dede ko larani easy bo investissement ha easy ɗo ɗum $10 ɗo ɗum ɓuray 7500 yahugo 8000 cede $10 je a investita ha easy ɗo bo ɗum ɗo mari anoji 10. to a ɗo ano to a waɗi inscription maɗa ɗo ha premier ano to a parini himɓe maɗa aran nden ko a hebbini ano arandejum a yaha deuxiéme ano a heɓan $30 mais $30 je a heɓata man ɗo ɓe kosai ɗum ɓe investissement ma ha dede ano prochain troisiéme ha deuxiéme ano. To aɗo deuxiéme ano ɗo a ummake he troisiéme ano ɗo a recevai ko watta $90 banni to ɓe jitayi ɓe ɗo itta $10 ɓe reinvesti ma ɗum ha ɓawo eɓe hosa $50 ɓe investissa ma ɗum je yarugo ma ha ano a yesowa a luttiran ɓe $30 e $30 may ɗo kanjum tan mi waɗugo retrait automatique ɗum jippo nder wallet maɗa. Ayi $10 a investissino diga ɗo a wurtini déjà $10 a wurtini déjà $30 ayi capital maɗa wurtake a luttidi ɓe riba $20 e banni a continue. To a yahi pool 5 a hosa $100, to a yahi pool 7 a hosa $900, to a yahi pool 8 9 a hosa $3000 e banni. To a yahi pool waragarewa lattinga ano 10 ton a hosa $72000 kala goto $72000 hosata to a yahi ha ano man ɗo. Donc $72000 ɗo ɗum plus de 43 millions de francs CFA, plus de 43 millions de francs CFA kala on mo hewɗi anowa ngama fuu. Donc kanjum en tawi ɗum hunde tilimde de toya kam de $200 en tokkata gañugo toujours, mais ɗo to en tokki en ɗo raison en ɗo équilibré ɗum ɗo yaha ɗo goto fu tan mi yahugo gagna $72000 e ɗum hunde on lattinde réel laɓɗum. To a yi a gagnayi andu a yiɓayi réseau maɗa ha hewti dede no a gagnirta e réseau maɗa wona équilibré. Mi tammi a fami to ha réseau maɗa woni équilibré a tammi gañugo $72000 may ɗo e gañuɓe may ɗon ɓeɗo kewi. Mi tammi ɗo ka famake e nden bo kala goto nder meɗen fu kan controlata dede compte muɗum, kañum controlata dede compte muɗum. Mi tammi en no fama kala goto meɗen fu kan controlata compte muɗum na Jaigol Foundation controlata. Jaigol Foundation kam créi réseau may ɗo ngam première en heɓake yo réseau meɗen wona équilibré. To oɗo ɗo nasti Jaigol Foundation heɓana mo himɓe ɗiɗo may ma hamɓe ma Jaigol Foundation heɓana ɓe ɗiɗo ɗon banni ɗum tokki ainsi de suite. Jotta mi wolwanta on ɗo ni koyen puɗɗiri waɗugo paiement ha nder Jaigol Foundation may ɗum quelque chose de 2 à 3 semaines ɓuray 2 semaines ɗo yahanas asawere tatabre, mais déjà himɓe déjà je waɗi demande atri mbiyanama JF muɗum ɗo ɗon plus de 220 personnes banni déjà ko ɓurata himɓe 200 déjà ha nder réseau Jaigol Foundation
e himɓe gaɗi paiement mumen déjà ko ɓurata himɓe temere déjà active compte ji mumen e déjà compte ji je gagni $200 ɗo ko watta compte ji 8 yahugo 9 déjà himɓe ko watta 8 yahugo 9 déjà remporti $200 maɓɓe e luttuɓe bo ɗo dow lawol remportugo $200 maɓɓe e non ko watta himɓe 8 man yahugo 9 man ɗo déjà ɓe remporti $30 maɓɓe je ha easy to kam $200 ha fas moni $30 bo ha easy non ça veut dire ɓe wurtini capital maɓɓe ha ɓe keɓi ribaji maɓɓe ɗin ɓiyen mi tammi ka famake ɗon dede ko larani business ji meɗo mi andi c'est intéressant moyjo fu wona intéressé ke o hani wona nder réseau Jengol Foundation heɓa kambo wona nder ɓen bénéficioɓe be $200 je gagnata ha fas moni toujours e non bo wona gagna diga $30 $100 e ha $900 ha ya hewta gagna $3000 ha $72000 bo banta mbiɗen mi andi moyjo fu maran haje majum oui bien sûr banni mi yiɗo lorto ɓawo kakam ka famake miɗo lorto ɓawo nder GF ji man ɗo moyjo fu to waɗi demande GF ɗo en mbiyan wani woni GF1 GF2 GF3 yake ko en lancino demande GF ji ma himɓeji ɗon no prêt himɓeji gaɗi moyjo fu par ordre d'arrivé on en tammi waɗugo GF ji man ɗo dalila may ɗo hedde ko en gaɗa ɗo en mbi GF1 be GF2 be GF3 ɗo kanji ɗi laftatako ɗi goɗɗo nder meɗen ɗi lattata ɗum ɗi Jengol Foundation may ɗum ɗi Jengol Foundation non nati paiement e Jengol Foundation bo ɗum je moy Jengol Foundation ɗum je toute la communauté himɓe wonɓe nder réseau may pat lattoto ɗum je maɓɓe ɓe pat maɓɓe ɗo on de en gaɗirani GF ji may ɗo GF1 e GF2 e GF3 GF1 waɗi paiement pareni GF2 be GF3 GF2 be GF3 may pat ɗum je Jengol Foundation may ɗo e après nden fuɗɗi diga GF4 fawgo yeso oni je nder meɗen en lanci kuje ɗo may ɗo demande may ɗo himɓeji gaɗi demande goɗɗo heɓi GF4 o heɓi 5 6 7 8 9 10 ha 15 ha 20 ha 30 ha 200 plus de 200 jotta gonɗen mi tammi ka famake donc kala ko réseau Jengol Foundation tammi gagnugo fu GF1 be GF2 ɗo ɗum je toute la communauté ɗum je men en fu meɗen jotta mi wolwanta on ɗo déjà Jengol Foundation may ɗo GF1 be 2 be 3 déjà ɗi gagni ɗi ɗo mari ko watta $690 ko watta $690 ɗo bo quelque chose de mi tammi plus de 400 000 francs CFA déjà ko Jengol Foundation mari e ɗum plus de 11 350 tron mi tammi en fami ko jotta ɗo na ɗum hunde seɗɗa réseau Jengol Foundation heɓi sene kele depuis ko lewru ka waɗani ko ɗum fuɗɗi enen bo en mbi accuka go moyjo fu gagna e gal hote compte muɗum mais ko en gatata hoore meɗen en kokkata sembe ɗo réseau global je Jengol Foundation mawga may GF1 be 2 be 3 ɗo ko kanji tati tan en keɓi ɗi kosi $72,000 ɗo kala gotel fu en no mara ko watta plus de $200,000 ɗum hunde on le mi tammi plus de 120 millions de francs CFA imaginez vous que en keɓi en no mari ko watta 120 millions de francs CFA derraɓe ko mbiɗen enen gaɗan fu en gaɗan Jengol Foundation ko wi créer fo créan e yaake may ɗo ko en ɗaɓɓutude de wallego ha gomnati ko ha dede no wiyata entreprise ji feere ma bo société ji feere ɗo en keɓay dede wallinde may ma bo ko ha banque ji en keɓay wallinde man ɗo gomnati yiɗi hedde ko yimɓe gara ƴama wallinde ɗo ɓe mara fond e ɓe mara ko ɓe kuwata ɓe mara projet maɓɓe imaginez vous que to en ɗo mari plus de 100 millions de francs CFA en poti keɓen to mari plus de 100 millions de francs CFA ko ɗum 10 milliards marlenaji ha gomnati en poti keɓen ngam to a mari 1 million aɗa ɓiɗi wallinde ha gomnati ɗo ɓe hokkete 10 millions to a mari 2 millions a heɓay 20 millions to a mari 10 millions ça veut dire que heɓay 100 millions en wiyata ɗo mari 100 millions ko derraɓe naya heɓan kotta 1 milliard donc ɗo fu ɗon nder ko mbiɗe en gaɗe fu kala feere wiya kamin kam durgol mi ɓuri andugo en gaɗa durgol e ko noon en keɓi gomnati hokka en ceede ɗon de milliards je gomnati joƴƴini sigi sera ɓen marɓe haaje wallego ngal ko larani durgol ngal ko larani haala ndemri ngal ko larani haala sana'aji feere feere mais ɓe mari haaje kewo ɓe giya on garɗo waɗi demande may ɗo marɗo haaje wallinde may ɗo oɗo mari fawna e oɗo andani kuugal may na hedde
procédure may ɗon je hani goɗɗo remplisa hedde ko waɗa demande may ɗo ko ɗon en mbiya ngala demande en keɓay e non meɗo bo ɗum waɗana yimɓe ɗuɗɓe keɓa deydey e Jeyngol Foundation mara deydey employé en deydey huwoɓe ko non wallitake en ƴusti deydey chômeur en mi tammi ka famake ɗo on seɗɗa deydey ko larani big Jeyngol Foundation. Donc ko da en gagna ha compteji meɗen privé en anda kala ko Jeyngol Foundation tammi recevugo yahugo yeeso fuu en anda ɗum je meɗen en pat meɗen. Mi tammi ka famake ɗo ɗum deydey ko larani hala compteji tati ɗi Jeyngol Foundation. Mi tammi ka famake derraɓe e ɓawo ɗon goɗɗo feere wiyan e dollar ji ɗi Jeyngol Foundation may ɗo ɗi kala on mo watta deman yerɓata deydey dollar ɗo bo deydey dollar je en yerɓata e pat meɗen en gaɗi deman ɗum toujours nder wallet Jeyngol Foundation jippoto yake en gari en appiki business je waɗugo paiement may ɗo en andi fast money ɗum 25 dollars, easy ɗum 10 dollars, compteji tati ɗo ɗi mari haje je fast money ma ɗi mari haje 75 dollars et easy 10 dollars bo compteji tati ɗo mari haje 30 dollars. Donc ça fait plus de 110 dollars et frais bo ɗon frais d'envoi. Donc nder dollar ji ɗi gaɗirɗen demande may ɗo kanji on nder maji on en itti en gaɗirani Jeyngol Foundation paiement nder maji on en itti en gaɗirani Jeyngol Foundation paiement ha prémiti ɗum gagnugo plus de 600 dollars ɓurayi 110 dollars ko Jeyngol Foundation dépense waɗugo paiement mais déjà ɓe recevi ko watta plus de 600 dollars presque 700 dollars grâce à easy et fast money grâce à Jeyngol Foundation may même ɓe hoore maga ayga prémiti hoore maga gagnugo. Donc ko ga gagnata mais fu ɗum je ɓe ɗum je pour toute la communauté je tammi warugo ɓawo ɗum je meɗen en pat meɗen en marɓe JF ha nder Jeyngol Foundation. Goɗɗo feere wiyan e yeeso to ɗum évolue mais ɗo no en keftita ɗum moy be moy ta goɗɗo feere wara wiya kam fu e nder non derraɓe moƴu fu information ji muɗum e ha Jeyngol Foundation. Jeyngol Foundation ɗon nuti ɗum ha machine muɗum ɗo sigi wane nom mako prénom mako numéro téléphone mako date de naissance mako ville de résidence mako pays de résidence mako ɗum pat adresse mail mako be numéro téléphone mako fu ɗon nuti e Jeyngol Foundation ɗo sigi goɗɗo fota wara wiya ɗon ha Jeyngol Foundation nden bo be JF mako moy fu be JF muɗum to ɗum wi JF card ɗum lartake ha machine JF card ɗo ɗum wane ɓi wane taweteɗo wuro kaza pays kaza nda numéro téléphone mako nda adresse mail mako nda adresse de réception tron mako to nangi hunde feere ɗum yerɓantamo ma to ɗum yerɓanaymo dollar ji ma ɗum pat ɗum ɗo mentionné sigi donc wala ko majjorto en. Donc ça veut dire que ko compteji meɗen ɗiɗo ɗo keɓayi ma en potuno en kawra en pat meɗen en sujjida dow en gaɗa Jeyngol Foundation JF ji tati ɗo kanji tan ɗi keɓa ɗi reysa to ɗi reysi ɗo en pat meɗen en reysi mi tammi ka famake ɗo on deydey ko larani jawabu ka ɗo bo. Donc ça veut dire que dollar ji je deman en gatta ɗo ɗum je réseau Jeyngol Foundation may ɗo e nden bo réseau Jeyngol Foundation may ɗo nga ɗon mara haje kujejiji feere feere exemple banta wakkatire wonde ɗo maran haje repositionnement en tammi yahu wolwade ko larani repositionnement e nga maran haje bo publicité hanga man ɓe hoore maga fu nga maran kujeji feere wakkati feere ɗon hewti hew tammi wargo ɗo nga maran haje no en mbiyata ɗum nga maran haje kujeji ni feere feere deydeyji nga marata haje waɗanego. Donc ɗum tan mi wurtago nder fond Jeyngol Foundation may ɗo woodi kuje lattiɗi to en gaɗa ɗo c'est to ɗum matini toute la communauté vota est ce que kaza nder kaza be kaza kam ɗume gatten ngar majorité hosi fu kañum gatten e woodi hunde lattinde hayre bo wala haaja ma c'est to ɗum ƴawtintaki communauté ngam en andi ɗum intérêt général je communauté je Jeyngol Foundation ɗo to équipe Jeyngol Foundation ɗo fotti dow majum ni ɓeɗo applica tan dow ko larani sungurla man ɗo mi tammi ka famake ɗo seɗɗa deydey ko larani sungurlaji man ɗo. Bon ɓawo ɗon waɗe positionnement ɗon ha kala on mo gagni fu mais hedde ko man ɗo mi andi himɓe posinanno question mbiyan to ba en mbiɗo kala on mo nasti fu heɓa yimɓe ɗiɗo ma keɓa ɗiɗo ma keɓa donc no ɗum yahirtama ɗo ɗum tammi yahoygo ɗum hewta certain niveau yimɓe feere warɓe ɓawo ngala fiyol en oui bien sûr dole banni wonan mais réseau Jeyngol Foundation jotta fuɗɗi ha jotta en ngaɗa ko temere tato e nombre ɗuɗɗum tammi warugo ɓawo sakko to yimɓe ngi deydey no ɗum fuɗɗiri gagnirgo e non kala on mo gagni fu tammi repositionnugo lorto créa compteji ɗiɗi ɗo ɗum obligatoire nder kujeji lattiɗi obligatoire ɓawo to a waɗa demande JF ɗo si a yerɓa 2 dollars de demande là c'est obligatoire e ɓawo to a nasti Jeyngol Foundation
a waɗi paiement maɗa ha hewti a gagni ha fast money be easy obligatoire on, c'est a repositionna ha fast money ɗo a gagni $200 a repositionnan a lorto a créa compte ji ɗiɗi 25 $, ça fait $50. Tu as eu $50 plus $25, il y a investissement, ça donne $75. $75 moins $200, ça fait $125. Donc ça veut dire qu'il y a quoi $125. Bah, à repositionner. Et compte de repositionner, il dit, mais quand il m'a, et aussi de suite, on doit y avoir de fur et à mesure, quand il m'a dit, il faut pas faire les magis, quand il m'a dit, il faut gagner des $200, même, j'ai compté à ma rendre, on va gagner. Donc, quand a latino an wonno ɗon mayɗo a position mayɗoji gonɗa ha hewtuma premier tuma gagnugo go wakkati meɗo a walano fiole ngam puisque wakkati ko ɓe attribué ma chef ma ɗo tu étais le dernier mais be banni mais fo en sudi sinde réseau meɗo yaha ɗo ha premier ti chef maɗa may waɗi gagni donc to a gagni ɗo a tammi reposition go alors a créa compte ji ɗiɗi a waɗanay paiement ɗo ɗum obligatoire kala on woni nder réseau Jengol Foundation fo e kala on mo sali waɗgo non may fo o Jengol Foundation ɗo itta ɗum totalement nder réseau muɗum kala ko Jengol Foundation tan mi heɓugo nder duuɓi garandi wakkatiji garandi fuu goɗɗo man ɗo o lattatako nder yimɓe man ɗo mi tammi en paami ɗo seɗɗa ɗeɗe ko larani tindinoje man e ɓaawo ɗon nonnon ɓaawo ɗon ɗon programme de grade ambassadeur en noon grade je ambassadeur en ɗo ɗum grade je ɓen habdoɓe walla Jengol Foundation no évoluiri ɓen habdoɓe waɗoɓe dabare no walliri Jengol Foundation no évoluiri en mbi kala goto fuu habda invita yimɓe heɓa no réseau Jengol Foundation yahiri yeeso donc Jengol Foundation hosi décision kala nde goɗɗo pareni goɗɗo fuu waddi goɗɗo nder Jengol Foundation o may to waɗa demande ɗo waɗa demande ha waɗugo ay demande may ɗo nder formulaire je waɗugo demande ɗo ɓe ƴamay goɗɗo sponsor muɗum ID sponsor muɗum ɓe inde sponsor muɗum donc to o waɗi ɗo message me yahani Jengol Foundation ɗon nota déjà oɗo mari fiyol goo ɗiɗi tati to heɓi yimɓe 10 ni diga noon o lattake ambassadeur en étoile goo to heɓi yimɓe 20 ambassadeur 2 étoiles to o waddi yimɓe 10 gal côté yimɓe 20 gal côté makko ambassadeur 2 étoiles yimɓe 50 ambassadeur 3 étoiles to heɓi yimɓe waddi yimɓe 100 gal côté makko ambassadeur 10 étoiles e kala ɓen lattiɓe ambassadeur en may fuu à la fin d'année kala ragale hitande fuu banta jotta en ɗo 2022 ragale 2022 ɗo en décembre en tammi larugo total revenu ko Jengol Foundation mari ɗo Jengol Foundation no mari combien de millions ko combien de milliards supposons ken keɓi Jengol Foundation no mari 100 milliards ko 100 millions ɗo fere wenta en da en gaɗi en no mari 100 millions donc Jengol Foundation tammi ittugo 10% de ce que Jengol Foundation a nder fond Jengol Foundation ɗo ɓe tammi ittugo 10% de ko ɗum mari may ɗo 10% may ɗo tammi sendane ko ha ɓe lattiɓe ambassadeur en yimɓe lattiɓe ambassadeur may to yiɗi ɓe joo to ɓe 10 to ɓe 20 to ɓe 50 moƴƴo fu ɓe grade muɗum ambassadeur 1 étoile 2 étoiles 3 étoiles donc 10% may ɗo exemple to ɗo en mbi ɗum 100 millions ɗo en andi ɗum 10 millions on tammoto lattago 10% 10 millions may ɗo en tammi larugo étoile ji may ɗi noye supposons que étoile ji may ɗo temer ɗiɗi wani ɗo mari 5 wani ɗo mari 10 wani ɗo mari 2 wani ɗo mari 1 ɗo donc kala to en mbiyen calculan ɗo dande 10 millions ɗo kala deydey étoile gotel fu to ɗum étoile ji temer ɗiɗi ɗo exemple on wonnata on mara 50 000 donc c'est à imagine a yiya combien de étoiles a mari 2 étoiles na to 2 étoiles ma mari 100 000 to 10 étoiles bo a mari 500 000 to 20 étoiles a mari bo aɗo mari ɗon bo 1 million don banni ɗo ɗum ha ɓen dariɓe tiiɗuɓe ngam walla réseau Jengol Foundation no yahiri yeeso mi tammi ka famake derraɓe ɗoɗo ɗo ɗum deydey seɗɗa ko larani Jengol Foundation no tammi yahirgo e seɗɗa deydey ko larani hala présentation Jengol Foundation vidéo may ɗo tangol juuta en darnaygol haɗɗo ɗo ɗo latto ɗum présentation partie 1 et présentation partie 2 bo tammi warugo derraɓe ngam may ɗo ko mi wawata wigo on gatani ɗum hakkilo ɗum derli ko moɗon Adamu Haruna goto nder fondateur en Jengol Foundation on gettama wassalamu aleykum.